Cerno. Na. Mburi jettuɗa ɗo ɗi ngari 20 000 francs no waali ɗo. Min mi ƴetta ɗo mbuuɗi. Hakkunde Allah e fof mi ƴettalo. Mi innita fuɗɗo ko woowa. Mbuuɗi ɗi mi wallin ɗo ɗin ko mi yaldata. Hakkunde Allah e fof mi ƴettalo. Min e hooram ko ɓay ko a wolisinaɓe mi woltama ɓay ka ko tirawa. Nañane ko ɗum tagi sembi mi ari mi tawtaali. Mi tawi noon si mi woni wona e gueɗe. Ɓay no an kadi hannde a fuɗɗike wiide ɗo fembe mi wonami ndeƴƴita. A pilata. Teguɗa semmina tawtaali semmino. Walla dañane ko ɗum tagi sembi mi tawtaali ɗi ɗo. Mi ami wolugo. E watti wujjiniɗo lenen ka nder suuɗo enen ɗo pet ka nder suudu ɗo. Mi anda en tout cas min mo mi anda fimu. Hakkunde Allah no reeni min mi anda fimu. Min kadi mbuɗi annen ko ɗo dina ba. Mi yiɗa fuɗɗoɗa ko a woowa. Si annani mi yiɗa fuɗɗoɗa ko a woowa. Fiyon kera faalade ko mi ƴetti. Honɗo 20 000 ɗiɗi mi noddama joni fi versement. Wallahi Allah no seedi hakkunde Allah na mi ƴetti. Mi yiɗa noon kadi koye tooñe ɗen. Ɓayɗa na hokkuma respect moƴƴa mi yiɗa toñe ɗe mbi wonduɗen mbi ko moni paye ɗum ha komi foti anana goɗɗo eno ceerno no wucca mi yiɗa toñe ɗen dey mi wolanima no min kadi mbuuɗani dañene ko ɗo mi hacciɗi mi tawtali ɗi ɗo ɗaɓɓitu moƴƴa ndaara min haɗi mi wola ko wata wonu min ilan wujjimma ko ɗum haadi mi wola wala et pourtant ko ɗon waɗi ɓuɗɗi ko gongale paye ko ngo wala wujjude duuɓi buyɓe mais non haɗa we ɓi groupe ay mo salamu aleykum baɓe mo dal salamu aleykum nan jara koto salamu aleykum jara bismillah nalala jam ɗoy boy alhamdulillah eɗema jam jam alhamdulillah kotani mais no woni nalaga vraiment jam tum alhamdulillah no yaade seeɗa jam tum yo inde nden ɗum ko sanusi samsi nalaga jam tum kori jangga alhamdulillah ya ok koto haraji koko mi haalano maako andi ɓayi ɗeɗo balle foɗɗe yeɗodirde ka suudu ga dañande mi andi piwo feƴƴi ɗo fu piwe gunoma mbiyede ko suuɗ ɗo ɗa wiide wana ami ɗo wiide wana ami te koye noon tumi ɗo woni ga ɗum ɗo si continue ni en hotodiray ko ɓeɗo no woni arde wujja ga o woye ɓeɗo ko karmo ko ɓeɗi ko ɓeɗo mi addi ɗo fiyo ndaara min wonmo woni wadde ɗum ɗo addi ko min innuma no faala karamo kojo ya adduga nder suudu ga sabu ɗum ɗon ɗo mi addiri ɓeɗo ko min inni ya addu karamo kojo manam faala karamo kojo pelletti ɗum ko honno an wawirɗa ƴettoyde karama kojo adda ka nder ɗo galle a andina allen ɗo anda komin jeeyi woni jooma galle ɗen ɗo ɗum ɗo ko antara men menen ga ko suuɗamen ga ɗum na entour moɗon ɗum wona entour moɗon ka nder galle ɗo komin kiifata ɗo ko honno wawirta ƴettide karama kojo addama ɗo ko hon ɗum a faala bonnude galle ande awa teddu galle moɗon karama ko mi yiɗa ka galle a moɓe yal kom nani mi yiɗa karama ko on ka galle assalamu aleykum ceerno non yaafo ɗon seeɗa si woni koko wujja wonɗen feññinde si woni o wujja on tawa kay mum si koko wujja noon soko ono ƴetti min mi haja kay ɗum min mi acciraka fi moɓɓe no defana koɗo koko wujja wonmi feññinde ɗum noon ko kala ƴettuɗo inchallahu kala ƴettuɗo en ganda joni kono wirta ka moɗon to aɗon ɗo wowɗon fi wujjoɓe komin woni wujjude ɗo min naɗa wujjo kono noon min naari ko no wujji kan kiikalajo min noon mi hulali on kiikalajo min noon mi hulali on kiikalajo ko a kiikalajo komi kiikalajo en naɓa ene ɗiɗo ha ɓaawo en teddugalle maɗa ɗum acci acci ceerno en noon andi komi faala mi anda ko ɗum mi wowli
Si tu es intéressé de compte YouTube, l'ouverture du compte, appelle ce numéro. Si la fala compte YouTube ou détanera hara heba mbudi ka YouTube ankadi wala ko zerna ma compte ma noddu e numéro je do himo mari WhatsApp on waway humpondirde.